ko miri kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi aduna e jude mun min ko miri ko do mi fala min ko miri kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi aduna e jude mun min ko miri ko yidde mada jara nimmi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabi enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi masi nyama dokam bernde mami tango mi wakko mi rondo ne yidde mende lara ni galleji ne yidde mende lara ni kalesi galleji min ko mai dende kodo mi fala min ko miri kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi aduna e jude mun min ko miri kodo mi fala min ko miri kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi aduna e jude mun min ko miri hari jedinen kongol jinabe hadi ngiminen kongol jinabe umrima wat ko balalum umrima dal fo dalalum sabwala ne wonta la jango Falam sasa. Fala yore mi fala. Ono fala shogola tere. Ngida po jam. Musa mi France wala mtaya kama wala model sami. Avec plaisir. Oui, tu football. Ok. Hey, an falo. You know. Ye jiri dum. Falo wala fere mala ko shit am woro woni. Falo. Ila do. Pende. Lamba ki ma dépasse. Genda mom len tamin. Kay mi soxla. Fatou. Hana ay jiri ko min jogi. Dépense galle o. Komi halfina dum. Mi yegi dande. Kono ko tawiran kay mari kam. Nangu kalema kay mi landi dépasse am. Dépasse am mom ya ni marché bala mi na tarra. Ñam ko dépasse. Aw hande ko hande nan. Mi ngaldi. Boy, ada juri. An gondo boy ma an. Amere ko nak bondane. Ko gondo boy ma min. Nen nak anene. Min ka sehilam rek. La ilaha illallah. Wa min mi halande. Anne han ko kaldanda itilere ha er dama sudam do. Nan mom wada fep on way. Ona bonne ka mangal kala mangal nan. O te bondane. Wana bonne ni ko namdi tandi. Hey, dum don haaju ma yo bonne. Ada ko jinmi halande ma. Ada ye jambo itile. An kam enda goddo kono an kam ma jani mo. Ko njanguru kat. Ko itilere tan nanda. Moji. Wa ko kaldan don nak. Bimi. Jin ko guddita noppi ma di kedo daka. Ay bamma. Ko wadi do ko. Ko wadi ko faamaako. A faami jonon ko wawno hen wonde fof kala ko wawno jaggude berne makko alani kanko jagata haydara omo heewi birwini tan kono bernde en laabi kala ko wawno jaggude fof joƴƴine leydi alhamdulillah o woppi fof machallah ni d'accord fof o woppi min kaldi min pamodiri joni noon wat feere o wimane kay ya kalna tati yo noddu koreji mum ngara o hokkuma tati poftoɗa mi pofto nene a gajoro walla ittini non kayde horma toñam non min debbo mande kelifane mbeɗa haala mbiyami gajor min bamma no wayni mbeɗa suusi wiide ɗum yo koreji tati garɗo taw wona kanko wi noon ɓe gara o riwoɓe ndiwgo sukuña wani en an to ndiwɗa babam ha jaɓi ɗum mayram haalno e tati goppa kam mi beltire sah min ɗo gonmi ɗo ɗum waɗi aɗa signé ɗo hoggoje maɗe hay gande gaɗe ne jal ko jeere signe di accumi jala
fat ay ɗum ɗo noon joni mi ummo mi yaha mi ɓortoyo mi fiya vas kam joni ɗum yaha mi haalnoya yummum tati ummo haalnoyemo joni ngara mbiri mi yaha kay bari minen ni amin pofta dokkeɗa tati aduna fo daña jaam minen min maayi ceyi boni la ilaha illallah neɗɗo kay kala ko poɗɗa ma yetto kodo mi fala min ko miri engoke kambode min ko mi subi ko fi bay mi ala hadde ngay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi hadi teddinen kongol jinnabe hadi gimminen kongol jinnabe ko wi ma wat ko badalum ko wi ma dal fof dalalum sabu ala nde wonta la jango Penda mi weltaki Penda mi weltaki buy wona seeɗa Penda hono wawi on ɗum wadde ɗo nder ɗe galle mi tinani on tintinani kam mi nanani hen hay hunde gilam bammon ta e wuuri mbo ɗaldi kam he onon hande waɗono ɗum ni nder ɗe galle te on halnani kam ɗum Penda mi weltaki de si mi haalima mi weltima tan wallahi mi rimi anani Souleymane on hay hunde mi haltambo sabuna Souleymane nangani kam min kono mi kawma ko ni ko anno mi haldara sawna bamma mi makko wona hande ko hanki baba yafom fi Allah yafom yafom kalan yafom mi waɗi kasi mi waɗi tana yafom fi Allah ina laaɗo ko mi ñaakima yafom wallahi mi looɓi de wallahi min andi a looɓi yafom si bamma wurno o nani wanno ɗum ko ni wayno on teddinani kam min ni on teddinani kam hinde ala basi ko waɗɗa ɗo ko yaara ɗaɓɓanɗa Souleymane debbo ɗimmo hombo debbo nanɗa ɗum in wanna ɗum gende makko hombo debbo nanɗa ɗum anan debbo goɗɗo immo ɗaɓɓana gende mum ɗimmo a meɗ ɗum nande jogana ɗum ni hinde si Allah jaɓi a yiyat baba baba mi ma wona si Allah jaɓi mi yiya e han komi fuɗɗi ɗum ɗo ni yiide fuɗɗim ɗo ni yiide sabuna wona ko ko ɗamininomi ko pannomi ko wona ɗum won toon baba yeeso mum ngo mo holluno kam to fuɗɗode to ngo e ngo hande ngo wona hunde wotere o ko min waɗi feere gaddumi ɗo nder o galle min sodani mo balli ndi 800 000 mi waɗi fof kono ɓooyani mo fuɗɗi kam hollude jikkuji goɗɗi kono Allah ko moƴƴo sa ɗum pi waɗi ko ɓerde ma nde laaɓi hinde waɗa jid duwa bamma e duwa amo ɗen hema si Allah jaɓi baba jaafoɗa buy jaafoɗami kono mi waɗirani ɗum fiira beleɗe tan mi waɗirani ɗum fiira beleɗe baba Souleymane ɓoyi ko ɗaɓɓimmi wona hande kono ha joni Allah horima min e okorde jiidi ko ɗum de addi ɓay mi yimi suka debbo o e newi e nder quartier he minen gandodiri mbo hollimi needi mbo hollimi lawlere ko ɗum tan addi ha mbaɗirmi ni o cukayel bo mi yilto he galle he wiye ko mi wooti kono Allah ko moƴƴo jaafoɗami noon kala mi nani ha mi yettoyo galle aw jarama baba bisimilla kodo mi fala min ko miri engoke kambode min ko mi subi ko fi bay mi ala hadde ngay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi kodo mi fala min ko miri John, arta da ji mai ya.
wa baaw inde comme jinan jawta arti kadi holko siko kewi kadi ko hay dara ko jam tan comme jinnor yewti demare yewtere faade nenam halni ham ko jawti don ko jonnon baba aɗa mbiɗa tan an kam koma desodira e oɗo baba kanko tan jinmi e yoɓe ngar jaha lawol gorol pofta min yimɓe pofto kam mi alni ɗum nenema yoɓe ngaroye fof no moƴƴi hay nak e mam yaahum kono noon mbino jawta seeɗa baba jawtata ne baba kadi so neɗɗo jippima kadi yo jippor tan omo jani min ka sehilam mi yiɗa haydara natti boyi ɗum natti boyi ɗum wawa iwde par ce que min ko an jibin kam natti cehilagal ngal wawa iwirde noon mbawa min mi ala ko wona an mi yiɗa noon tikkana ham kadi min sa duwana hen somi yeehi de yange nde watta barke dewgal amen watta barke ɗum noon avant am yaade jinnoon ko yaadude duwaw ma tama yaadude e duwaw mbeɗa desedade koy a sowa resede koy est ce que aɓe jogui teŋe ni tati Naam. mi yano quartier Bouma to orel dullel to mi taƴanima toon bi pour lawol ma Dakar ngol dullel ɗon wi ko aljuma yaata pewna bagage ji maɗa ɗi kaɓɓaɗi piiw aljuma bimbi ɓe jaata anani Nani? Nana mane. aw Ala problème. biye o ɗin to suudu am to min oton mofte saabu min andi mi okkam ma ɗo tan ɗaɓɓata beddoroyɗa pour basa yaade Ala problème. Joni. Pari piyo. Mbiɗa ni pari piyo. Joni mi ɗaldama ɗo 500 000 ɗi. Min naɓa ko heddi ko. Si mi yehi ɗon mi heɓi ɗo mi heɓi komi golla ɗon. Si min ɗi jogimi ɗon ɗi jonta mi yama nulda. Si woni noon kala mi heɓi ɗo mi nangi. Mi wawat kontinde ala probléme walla ala woodi ɗo ɓaŋoyami golle mi wawi ma nullude kaale mo jogimi ɗo mi nullitama on puɗɗen darnude seeɗa seeɗa hunde goto tan kalantumma woto artuɗo mbiya kam baba mboɗo heyɗi baba ɓe fi kam baba ɓe kalni kam ko muusimi ko woni nden mayram mi wordema sa yaltini koyngal ma ɗo a naati oɗon galle sa wawi mayɗon hay soɓe kirtuma wi muɓɓa hakkimo ma muɓɓa hunuko ma ganda ko an foɗani ɗum hoorema neɗɗo noon kala ko foɗani hoore mum haw yette juuɗe mum awa foti ko nanngude duwaw ma tan cohlimi Allah yettini ɗum e dow jam yo Allah yettini amin way nak baba jallat sen wayri yiide jalede ma ala jala ala baba yam anne taram gaay noon mi ala envie o fam way mi ala envie baba kadi mi ala envie wajun ko jidda hande mi waɗanma haydar eyi baba mi waɗanma ataya wadde asma o fawi asma o ala ɗo yalti to fayi ko jaltuɗo ko jaaɗo école o pawa accuran mi waɗanma mi waɗani e dara o to forti en mi yeehi wadde mbiɗa yettoyo nder ɓurima seylam noon seylam de ɗum kalan ko miijo joni ko guluuje 60 ɗe nafta ɗala ɗo temdere nde si woɗoyno wayi han guluuje temdere ɗe boom mi laara no mi sodirani maɗe sima mi ɗaɓɓa muuloɓe ɓe ɓe muulanama tuufe o nduma suudu guetoɗa ndu change de seeɗa ñande Allah okkoye ma debbo han taw an e rawatta a heɓat ɗo nattinɗa debbo ma o hoole
hay ɗo mo wano natude en ɗo ko suudu on ɗum ko ala probléme en jansat ɓa ano heybini probléme ɗi trop awa ko ɗum binoma mi haalnama haɓɓu bagage ji ma ɗi de pari nen oh. inchallah oto jena ba yeri Kofi bay mi ala hadde ngay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi kodo mi fala min ko mi hidi ñu dayno sax alan ka téléphone marang won regarder des séries bien meñal muso bay ki enen nande de min ngi non dal mais sa yadda joni loyo hein yadda loyo santiago yadde ida wadan gidalam caabi magasin soxla pour jangum fala yaade marché law tamman sami ah ma chérie fer wara fere mi okkamaro monto suudam to nami penda jooɗo mi lebdani maade genda mo mi haldata noona am mi sohlani ma noon mais Fatou ma chérie il ne soit pas sévère far mi adde ɗum to suudu to woni komin woɗum jogade penda woni probléme ma au juste ɗum tan fala andude a fata no haasi minima penda okkam caabije ɗe mais Souleymane waɗi adressé wona an tennak mi fala haldare o de par ce que depuis balle mi andi mo ɗaɓɓa kam trop nak c'est trop si mi chaque fois si mi ari haldugole ma rek mo waɗa intervenir hande makko de parce que mi yiɗa histoire noon à chaque fois si mi fala haldude e Mody am mi wawata hebde on intimité hakkude mi e Mody am il faut que waɗa manti intervenir est-ce que j'ai dit quelque chose de mal fala noon halda e makko de mi yiɗa noon histoire hey ça va calme vous ok anda chabier mon oh chabe de to ngune donc suudu arnya mo ma cha ko yamba caabi pardon o hande kala min ngaldi nani ngono lawol ko dépense yo ko caabije ɗum tan jari probléme min andi sans doute ko yimɓe ɓe cokkitone noppi muɗum de i logga e logira i kalnam kala ko wonani mais il faut que mi waɗa ɗum gérer par ce que ko min woni ɗo galle ɗo debbo guidiɗo ɓe mi waɗa feere mi halda e mum en toute douceur kodo mi fala min ko mi di engoke kambade min ko mi subi kofi bay mi ala hadde ngay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi kodo mi fala min ko mi di engoke kambade min ko mi subi kofi bay mi ala hadde ngay binomi jaɓani ko kalamami ko joni kay yeddi colɗo ko moos yannel yumma mbiyama yo aro ñaago babam dara taw mo hokku men ko kalta ko gonga walla wona gonga taw arandiri ham gajare min arani mimi ala e caaha ya namdo yubba mbiɗa babma waɗi ɗum o felliri hokkirde meɗen majjan ko mbaɗɗum convaincre hande how jippi o yi yannel te sérieux là très sérieux la ilaha babma jaɓi nini sa yeddi ɗum tan nel yumma dara to bam jaɓi walla jaɓa nene bab mayram jaɓi de la ilaha illallah ko gon kaldani ni wa mimi gajaki de gon kalantama alhamdulillah rabbil alamin ajendo nene ardiga nene kofi bay mi ala hadde ngay binomi aduna e jude Fatou chérie penda ana lawje okay ah machallah mimi mi fala hakkidema ok Fatou hude toye parami ganda mi añanima haali haala caabije pour affaire magasin o mi waɗi ɗum e jungo ma ngono lawol a tawi minen ɗo sal ɗo a lamdima dépense mi wowi okkirde gokkuma mi mbiɗa wona mi woni genda ma a lamdima caabi magasin mi hokkima donc ala gadduɗa probléme
na ɗum torimi de toute façon mi acciranma ɗum pourtant wela parce que mi yiɗa probléme mi yiɗa kala nana ɗen to yaas te moƴƴani kala he famille he e genda meɗen sago mum tan hande ta ene gondi e jaam te nde he nder galle ɓay ko ene ɗiɗo wodat ala kulli al gidiɗo goɗɗo abbo kono noon ɓay ko noon yaari ala probléme min kala ko mbawmi sohloyde to o woni caabije woni goɗɗum mi lamdoroma anani faala tan gonen e jaam anani Penda mi o ma wad ma double visage woni mi wawata joɗɗa ɗo inde nde hirsi kuɗa min kon ɗo e nder saare nde fo indande mi anda manda ane rugi roka ko jotto indande pisi kuɗa mi anda o mo affaire ɗo ni yittolla dow ton de mi wawata no andama ɗum ah Fatou pourtant wona ɗum tournoɗaɗa kam mi nanamade pourtant mi haalirani haala toon wona nangir ɗum noon an kersu kuɗa mi anda kon no ko min tun jokki haaji am no ɗo no joɗi ko galle am ɗo te o mendi noon kadi o dewgal ka waɗi mode kono a wawata muytude andama ɗum te noon mi anda noon sa ko wonɗo ko nak fala ittude walla holno si wona ɗum welima ɗum ko affaire moɗo haajo ala awa ɗo ko yettere allah laram gayana toon no attende hol gon ɗo ha si tawi koko mi ɗamini ko hande o ko alhamdoulillahi rabbil alamin alhamdulillah tigi kono ko tawi tan so tawi ko a jogui pehe goɗɗo mo watta e dow ɗum itta to hakkille makki par ce que ko wonno ko machallah isa Fatou wona haali noon Penda ɗum wona forani wonde haalam Penda huɗɗum wañam on sah mi defanni non il faut que kacciden par ce que Penda wani faamo waɗ huɗɗumanti wañamo mi yiɗa histoire no mi defanni fammi sawla Fatou Allah akbar jahili Wima dal fof dalalum sabu ala nde wonta la jango warane do yin mandu to danganyadu je Fatou ko mi wiira ɗum he awa Fatou noon kala betti kam ngol ɗo laawo ha ɗum wona ɗum muñde ɗum ɗo non jamais la ilaha ne Allah akbar min mi addam ɗo nder galle ɗo wara kam ni c'est pas possible non il faut que mi régla ɗum il faut que mi ɗaɓɓana ɗum solution Penda, trop c'est trop. Trop c'est trop. Adiwi Keri. Non, c'est malhonnête. Penda ka tricheuse am. An ko yesma ko woni nder ɓernde ma wona ɗum woni yesma. O jibinal va te faire foutre an kalami. Imbécile. An kalami Penda. À cause d'une femme. Elle joue double jeu. Elle joue hypocrisie. Ah d'accord. Ande ɓernde ma ne moƴƴani. Ma joni hanna ko ɗum Ka bonɗo. Hono ñimirte awɗaɗa kon indi mum. Aɗa wiya legal fo yo purum. Bien sûr. Rokka yo pumu. Rugi yo pumu. So rugi en goppimo rokka en goppimo mimi jaggamo. Ayi, je veux faire savoir une chose. Mbaɗa min nder gari ma maya hon. Ayo, an tiggi ɗum de kono fusan ɗum. Mo mahani gani fusara ɗum an addi muɗo e galle an resni kam mo. Mais pama droit mo jogui ala on droit feccir mum ala. D'accord. An ka seydade. Ka seydade. A woyi sayo tan o ari dans quelques mois o waɗi résultat. Woyi sayo ari tan o waɗi résultat jiɗa tout gâché. joni joɗo kacciden walla daroɗa mi hannama hoɗum Hasi. exactement Gasida. joni fanan mi Ko hannama woni e ɓerde ma wona ɗum woni e yeeso ma. O kanko memi mo kako kuɗol judi atum musalo ummimi ma faade makko. Mami waɗi ko boni am. Souleymane joma galle waɗi Va te faire foutre.
Neite mendelara ni kalesi